Imo balik no koro. Imo. Oui. Oui, la yade. Oui. Oui. Oui, la yade. Bebe sutila musude we. Wala no. Ayuti. Asanga sukito nder gabene no musdema. Alla wali. Si ama haydo na kono gertaro. Maya daga. Ayuti. Itani pate. Nalato. Gollade. Janto. Utino sera. Hinna to de bui. Anyame. Alotto. Mi lotto to. Dia no kadus. Hinna to. Mami Wonga. butti. Wonga habutta. Ah. Sarbet, ando sarbet. Serve no ka toilette to fu. No ka toilette. Sudah min yo hal kondir Father, kono damiano. Father. Kujoni benati patro, chiara cadusi yawno. Cadusi wano no. Non. What? Ade ni ma warbe na ndandu suudu. nyande billahi wallahi ko mi iyalde kande samruma seeda ni modi ma nangida min do mi soko dum do min ngara yaccire ni nani o landitaaki may fuyi min fusso landitaaki la min do mi soko mi yaccire nata gore yagala mengal bonu nani mi ara ko non buralla on dara hude do ngacci taw fanka fi yalla ala sottinde ore ma ha gayna yetda la e mecci e ngaccirni o feetu ka wawata hay mo inni ma jango har ko ngat woni premier imam moské la be do
hara a salligoto juula na feere noon sako feere mayɗa andi anginde sayande maɗo a salligota ko juula ɗum waɗi no metti taw fiilade taw billahi dandi nde ñande komi yaltata ko chambre ma ɗo moodi ma yaltugol lam meɗen fottude fewlu ko naatir yal duusu billahi wallahi ko ɗon men fotti ko Allah wallini ko kosam kam mboyri e ɗuuɗa haala wi mum ko ɗon men fotti waɗi ɗon wimami hakkunde amen ɗon Allah wallini on ɗon haali ɗon ha o feƴƴi mi feƴƴi kono min no enanimi o andi wanda ɗum on wolilan o sikkitotako Madame Diop andi ko watte en tolirno ni ka a wallinire ni kadi nan min mi yiɗa min e mbaɗina min no tolliɗa few min de accire ni nan mi siko ɗum ɗo few awa feeti feetere ko bambata ñawlaka hara ko lummira wuyɓe no ɗoytoto few ni sa haalanilan ɗum ɗo fof ko mawɓodira ɓeyguma anda joni jaka ko jokkuɗen ko yiyetoma ɗum ni sa wolnilan ɗum ɓeyguma anda ko jokkuɗen ko a yejjitide ɗo anda accidalangi moodi an kako min mami ɗo ronkide moodi ɓe ɓay a suttinilam hoorema ko faalami kon ko ɗum waɗete mi yiyetoma ɗum no mettanma on adellahi fuujare ni o sakkiteke o moodi an ari haalanma hen ɗuma no kede o andi accu ha haaldanara ɗum na sikkuɗa anday joni an sa yi forcé ɗum ɗon kadi a mi waɗay ɗum hande kadi a waltaka sambora hande kadi mi walta ko takko machallah jeeɓ ɓami ana yahu kanɗo probléme dore jam sandin jonara ko mi hersi wattaɗo hana ɗo limo dugula yaada astahfirullah yo Allah waɗirtani ko ɗum noon ɓurtala nafude nafamo nafama an kadi noga ka a wayilan ko ka woni fillata a yiilan a wawi ndi sattude mi winda e sattuɗi kan jangen sattuɗi enen ɗiɗo en setta enen ɗiɗo e wawata seedude en préféri iwgol ɗo isola ɓen ɓurene fof yehe waɗo en belvi arten ɗo tawata kadi ko ya mettinana ɓernde ko fenade enen ɗo e setta siɗa faala hande Madame Diop wona mettinangol ma faman ko mettinangol la nde awa ko lawonno a fuɗɗatano mi innuma min mi joni ko mi faalaka moodima andanala ɗum ɗo min hutonila mi faala hewti ka wutodira hakkileni wallinen welden ko nder suudu ka ok probléme ala si a inni a seɗaylan si mi haalanta joppi yo Allah bonnu fi an wata waɗan mi waɗete kam fi honnu ngala fuɗɗatano ko lawnu yo haalna jop sa haalni jop mi haala kala ko wadde minna kan kelila astafirullah wata o ƴawata wala o sajinanmi ɗo pepeji ɗi eyi e wallinta nani tambo ma ɗon miɗo waɗala ɗo mi waɗama ɗo min goye mi talima ɗon Voilà. kono sa fuɗɗike ɗo seeden ko ɗum noon tumi andi wara si Marseille ɓayno marsata Marseille wona guere wona son e ngala seedene do a kangayka mi wi e wallinta comment frappé frappé en force ɗum noon dey ɗo e wallinay jantum noddiri am ɗo ɓan miɗo andi mi wata wadde piiji gon toon ara mi hollitali himɓe hande ko ɓe kafi suudu kamɓe on nene goto baba goto kawtal ma ngal on famima par ce que ñande goɗɗo waɗma ɗo ko ɓe gattotoma fabade si famille ma on andama famille ma on arata wiyemo ka awa Pedro o soowimo no labade an noon an atende aguɓe jonde o woye sila wodde yo accu mi gayna wodde par ce que niɓɓay tu wodde siɗa laba o innayno labade innumo bete merci kono la ɓuri on jandude ɓuri on jandude an boyni awa ɓuri on jandude in kam kamota wala hewol fade joni angal jonnugol haala vraiment kami on gollude tan ɓe affectila c'est bien ɓe naɓilan o ɗo honno commandire ɓe naɓanno Conakry félicitation mais mi daara mi tawi min mi wata yaɓɗo kame Conakry yaha on Conakry ɓe ɓurannen fopponoga min ni ɓe joni ɓe accu gore jam o remplace am gore jam o remplace silam mais joni ɓe imminila yawgol installa on ɗon pour 3 jours jonno e hoore noon ɗum ɗon installe gol mon ngol par ce que mami hollidiramo e cadre ji ɗin toon
mami wala un mois et quelque Ok, c'est bien. a faami haray ko onon ɗo woni ka suudu ka mi faala yo oɗo ɗo tan Ada ɗon ɗon ɗo foti yam. ay ndiyan ɗana gaƴi de ɓeɗo tun e nde galle ga andi ko ndunguɗo andi ɗum ɗum masata Wona ɗum ɗon kadi ko kanko tun ɓenni yo ɓennaki yo naɓor goɗɗo ka. Kono min langa kadi. kono he Ha, a boy yaari panki. parñite koni fettude ɗo kon ɗa wawi kalde ɗum In kam ɓufne amma mi waɗa jaggaɗe. he ka he miɗo mari koye goreɓe labe ɗo hewde miɗo mari koye goreɓe moƴƴano a faama kono ko ammi wi yo ɗow tan Joni ɗaɓɓoye goɗɗo go oɗo wona ka galle ɗo. a yedday lan paɗa madan an gayi Datama de jo. a yedday lan Kono o e min mi wata dogingol oto gibanema ɗo e Konakri Awa oya gore. Ɗum ko jikke no. Joni monsieur Diop sini yoɓe yaadu. Ko jikke. yaada. Moƴƴi. Ay ko enen tun ka galle ɗo ɗum o masta ɗo dañ no ga ga, boyri no ga. Boyri on ɗum. Nanga nanga. Accu ɗon ɓeya. ɓoyri wata on dandude ɗo wawi on dandude Si tawi tun Allah waɗi monsieur Diop no yaade. accu Iɗon ɓuri monsieur Diop wawde oto. On ɗowta e monsieur Diop. Wona ɗum de joni ko kanko ɗum innayo yaw fi on wonnata monsieur Diallo kadi yo yaw Madan Diop accu madan monsieur Diallo ɗo. o enen tun ɗo miiji to maɗa Diallo. Gonɗo haalde. Diallo Awa ɗum satti. Diallo ko mi woni fewjude ka ko an woni few e ngal ɗo feere ala feccere feere ala mi waɗa e teppirande ni wattande ɗon Lanni. awa min do mi wata wonde ɗo min awa ɗo mbari a windini ko pilaf Ilan ɗo. he boyri boyi ala ɗo min si boyno ɗo miɗo sofitina boyri wonani ɗo Acce hakke. allahu akbar Madan Diop ko fiya no ginanda to monsieur Diallo ko fi on joni monsieur Diop yeyi on andi monsieur danger Diallo kadi yaha min mi wawi tani de o no renti surface jiɗi ne ɓe reni ne Akkeɓe yaada. Ɓe yaada. Madan Diop no reni danger o imo renti Diallo. danger parce que komi wawi on dandude Diallo. ɗo awa he Madan Ndi monsieur Diallo tikkiri ɗo ndi wata monsieur dande. Diallo ko ɓe walli en ɗo ko mo yada e monsieur Diop hin ko sabu Allah ene la ɗo boyri sabu Boyri. weltida kono e rewɓe tun ɓe wata wonde ina ɗo oɗo ɗo boyri no ɗo awa min si Yeso boyri mi ari ala ɗo ɗum neppa aranalanga fantage donc O yahay hande kikide. yaw sonne ala neppamoto boyri kadi Oɗo miɗo ɗum wawi wayoɗo. fus Mi ɓe ɗo dogide nde ñande o to walle patron. e soñjitime Ɓe yimɓe. mi honkima joni ko bala kenkeje maɗen Ɓe yimɓe pile yeesoje e kudalla. andi boyriɗa wona yewtidede ɗo wona boyinde na wona yewtidede ay mbatum ma wiya dormalaɗo ka ko bunnaru hakke ma hakke he an ɗo satti acce fi Allah Diallo min ko ammi ono wolande a faami miɗo jenti min ɓeyɗo ɗiɗo ko mi fewjata en tout cas ɓe wonta ɓaawa kono wona fewjugol ha kono fewjo an Diallo awa kono an Diallo an ko ma disoɗe simi wi ya ɗowta Diallo Diallo wata ɗowtu gollal sattu e ma en fotti o woyi holɗi noon ngo ngala yaade en fotti an andi monsieur Diallo yayi madame Diop o woyi monsieur Diallo hey Awa- joppo awa kañum yo yaw kañum tuma o immi o nelana oyamode finan lacce sattingol ko satta minen tun e nder ɗe galle ɗo awa ɓoggol no ka diwal e ɓoggol no ka diwal na ɓoggol no ko kadi mi yarata ka préparo mi ɓe préparé to mi yahay woni walla imɓe monsieur Diallo imɓe may so sanso ɗo omi ɗiɓata o may sanso ɗo yo heɓu 5 complet Awa. a faami Waɗa yo e min mbaranga waltala mi yami walla hoore monsieur Diop fi Allah wona waccumen ɗo ɗum ka galle andi se wona ɓikkol boyri o yi boyri dan kono watta tinɗa fewtinɗa naatu mawɓa conci ber ko anda a wawa sansoragol un mois et quelque yaha ka mon kene hani hew e awa sitta so ginnu mi jokko a jokkatalan ko mi e makko on yaata awa wanonan noon ko awa ɓay onon on famodirta ko joni waɗe ko faalɗo o Ade yarni fuller ha joni fuller ji de min mi fotima. Touch. Oh. Oyo. Kerebe nevi ne. homɓe si neeɓi Awa, konto yato. kon danduɗa komi yata ɓuuri ka golle am kayɗa wiide hi ereni ni ɓay ayiɗa yooli ɓuuri ɓe gaɗɗani camol ngol takko arano yooli iɗa yooli ɓuuri ɓe conci an ɗinno ka nder chambre am ɗo mi ƴewtude golle mi arta hara wuppiɗi anani He.
Jaga si be yahano. Hombe si yahaade. Ko ɓe wonda gollande nder ga ka ko mene wonda gollande nder ga. La siwol wonkala ɗum. Ay ɗum mano to ɗum o ɗaɓɓa argument ni ko place. Joni kadi ko jimbe on ɗa tappude. Ah, ɗum tagaɗo waɗi. Kanda ko to ɗo kadi. Se jokko e mara jokko lukkirji kadi. Maka sambran gambori kon fala. Oi, madam. Hey, matiga mi to mako. Ardi ya so gajo da. Hey, ipi ka dan ja fe tayon. Wana ada ya yarne. Madam. Na. Hey kam. Wata baro landi. Imi fe ko da ka lady. Mi la vide rendi do de weldi ka. De weldi ko na ka dan kian. Jonno habbo. Ene madame hakkunde ma e Allah gilam modi ma yey yo lewru no fecci hakkunde millan do ilan andi ko no luru nade do ko fop Ingen boy luru nade do. dejjino nyande monsieur Arno tay o yana ka nder chambre ga mi inni be o ala do Anto suuduno ɗo mo yettoɗa to suuduno ɗam Boy wata ɗum ɗo feɗɗi ko yawro ɗon ka hôtel mi anduno ɗum ɗon kay lan andi Boy ko a jinna ɗum ɗon feƴƴi modi ma piiji ko ɗumannoto kon fop mo yiɗuma kon sa wakili kon feɗi on haɓi Mimi perata no bayna fi simi dabbitemu dulle ba hunduko ma hewta dum nani boy kisa mi halna ma dum tana de vie privée jandi weltala dandi ko min adduma do no he a hida fala ko yangudu dum foppo wada ma de galle himo darni étage go fiima kango fodi on da wakili yabon min ngabata bay mi dabbitata jono ko da wadde ko fiyonu wadanta dum boy wona si jogo ena na si aga o mi da dandi ko mi fala Mi anda. a fala mi wolamo boy da way halande dum modi so arti tumi yeto modi ma awa feti hunduko ma no yoti dum hatta ne mi yeto mo est-ce que ande asula moi je suis jovin pucintini kayasi billahi sa nim pucintino simi yetta ko mo boy ko budi falda na mbudi ko no falda ko cionci falda na cionci mi fala awa nga fala mbasatinde ko no falda awa boyri ko enku min kadi mi fala boy nkay ko enku est-ce que anga feta mbo feti la ilaha illallah ay mi kadi ko mi jovin wala borto do de mi kadi ko mi jovin aw bayande mi anda ko fala est-ce que a wartali sulde sobe ko mi jovin boy da jonno kan andi sa jonnala enku heddora étage heddora modi ma tan bay ko jenjala bal heddora de galle ko darni to e sa perdari no fo sabu enku joni kan andi boy accu mi jonne mbudi fiya modi on watam boy gasi jettudi mbudi mara jonnala enku boy joni kan andi de sa perdari no fo ma jonnala enku ya boy wa halanta goddo astagfirullah di secret ko mari do fop harda woli la ngande di ka asikare ngi na ko jinna gasi awa gasi wata wirta fi Allah wata wirta god ke jauh ka yo hit
itti no ɗanni Madame Diallo no ka itti de ba yati o yehi golle kono arta e joni ɗanni len ɗo arta hittini ɓorti awa itti angari ittu kenan i ko henya Jakana mere kungraw well che mere se dandi be itindira do hon Messi ambe to daga di metto mi metto to net ha Amin kadi ɗo yoɓe patron art lebbi ɗi lew ara min kadi si Allah jaɓi ara neɓa tawa tigitta ɗi coji fof jooɗo comporto yetta ngala rewta hoore ngal jaka ɗum goni we ye fedda chino ala wawi haalde en kuma ɗi ako ola ke si ari nare mele no ta mira tamu diga jawda daga jullere patron taw goddo sonkari kompote hande ko dimanche ko gorejo an 11 woni ƴettude susuji amen ɗi komin noon jogiti kayol la yaade to hey mosana ke mosana wiya ñiiƴe maɗe mosana e mbori anda wawi la modi mi arta yo kikiɗe nan mi neɓay to moƴƴa non aw okay en kikiɗe ay ko mi soɓe ka Ok, c'est bon. Madame Diallo. Madame Diallo. Sabo gui. Gore ma ya chika. O wayni kala nane o ga mo yaade sere. Amara ta sere. se mi so yalti non koye mi yamu Dari sette seytane. Ida andi Monsieur Diallo wo ha fini malanka. so fini nan manan kondu Merci. Attention. Hey, Madame Diallo. mboyri jungo mango ngayam Madame Diallo. mboyri he Hakkunde ma Allah dañande mi landinoma. Sida holi hoore ma ka wadda problème. mini na si jungo mango taw ko haye an ko dum milandi ma Ko ɗum yiɗa. Kanko waɗi. mboyri awa feti Ko ndeya ñande. kono mi ma wolande Ñande Monsieur Diallo wonno ko chambre ɗo. Monsieur Diop. Yewtawma ka nder suudu hakkunde ma e Allah. Billa reenu noon. Ɓe ari ɓe foti seeɗani wirto ɗon. Ni wallu noon. Justement je connais ça. Ñande o noddinoma ka chambre makko. Nelin kinni ɗon lam. Mi yino ko waɗɗon kon fop. mboyri Kono mi haalade. Hewtugol Monsieur Diallo no haalanimi. O mission ko heɓi ɗo contrat ko heɓi kon ɗandi ko no waɗi. Imo darmi étage mo sida Conakry. Ɗum noon ko sabu ma. O yeeti kelam ɗino.
o retour mon ɗo ko woni yaade ɗo woko otowal o ɗaɓɓan taw ummo yetigela andi mi wel jonna siɗa faala ɗum ɗon fof bonu fi ko alana wonana kumpay kum fungiti kum ɗo aynayi kaaro dan wonɗa bonnande hoore ma ko moƴƴi ko on chaine jolla baaɗo ɗum haɗa koye a laaɓanan hewtugol momi doƴƴa lawayi doƴƴude koy ɗum noon mi innuma mboyri habboɗa ko ɗum noon mi innuma ɓayɗa anndi mi yaha e golle lan mari mbuuɗi ka suudu joni habbolam mi arta mbuɗɗi koyne ndiɗo to nder ga ka koyne ndiɗo to woni ga nan mbuuɗi mi faalo ko ɗum faalɗa mi waɗane min kadi ko en ku en ku bonnantama fus mboyri mboyri ɗum ɗon de joni noon kan andi sa accay en ku dewgal ma ngal lutta heɓa étage heɓa otowal sa accata en ku perda ɗum ɗon fof fi en ku ko bonnatama windata koye tindema na ko an andi ɗon de mboyri mboyri ko ni ko tuuɓe jande ɗen gon fof mboyri min hakkude Allah min komi joven keccumbir yiyata ɗo ni mboyri ta hulu a wakkilaki de habbi mboyri mboyri way mboyri mboyri accumi jonne mbuuɗi fi Allah mboyri da faala mi loototo ɗum na probléme hey ka ayi hakkude Allah komi joven mi haalata hakkude yimɓe Allah mboyri sa acci a wolata sawol en ko ay ɗum fof lammari ka hande nde ñande ko ɓe fottuno ɗo ne sina hakkude yimɓe Allah sina min no ne ɓe beppodireno ɓe wirtodira ɗo on fof boɗdewle mon de mbona wongama mboyri kan a joni may mboyri sutura may hikko yeeso ma hindu woni yeeso wonu yeeso mi hiwtira e ɓaawa fi Allah wonu toon may Monsieur Diallo mi yalti ɗo nane ko mi yeyɗane woni monsieur Diallo eyo hakkude Allah mo ɗo madame Diallo mi yeyɗane mi tawi ɗo mboyri e gosi no piirude mboyri e gosi hakkudal mboyri ndi ɓayni nangi gosiri ndin ne ndi wi pip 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 mboyri ndin ndi ay min komi guɓe ay min komi guɓe gosiri ndin he min komi nendi hakkudal ni tummin heeyi min deƴƴine ono yiɗi nde min deƴƴine mboyri e gosi min ni ko nendi ni unete waɗe guɓe wonta mboyri ɗi fof ɗum jaɓi quoi ɗi gon fuɗɗi jamude gosi quoi ay ko wawɗon ni ne min mi foti da jiwɓe ɗiɗo himɓe weddi fra mi landi ɓe kono woko ɓewguli gorede min ɓewguli gorede min iɗon yiɗila mboyi woyika womi yiɗima yo o nettira min ni ko mboyri ɓe fumaɓe ɓe wawi jaɗe ɓeɗiɗano ɓe yiɗimi hakkude haɗum iye ko ɗaɓɓugo rewɓe yaltintama o e ɓeɗo nami ɗaɓɓi ɓe nde ko kamɓe tigi attila yiide ɓeɗi hey min c'est pas hey moi c'est mboyri ana ade ɓeyanuki moƴƴi ɓe mo min de ɓe noddila min kam to monsieur Diallo noddila nani ni ɓe noddila dara woni ɗo yiiɗi ɓe ɗan mboyri mboyri ɗa ko a haajuji anga mene waɗɗa min dara on so ɓeɗa yiiɗi modi amen madame Diallo yaw defana en hande ka mboyri goy mboyri yaw defano en ɗo ɓoyri ala yaade de defugol e rewɓe ɗiɗo ɗen ɗo ha joni yahan en ɗo mi yaha tan yo modi fi Allah ci on pagay pagay ko pagay borni ɗo la pagay si gonno ñamata hono faala ñamata min ko futti mi faala anno min ko rigra ɓayno waɗa ala sendutude joni mo kala yo defa ko faala na gasi
Ka. Oya ko futi oya ko riga. So ko goɗɗum falala ɗo mi yaha mi defa men. joni hakkille ndi ɓaya lawɗina gotum men faala joni mi may yaade walla ande to futti ko ɗum de minni Min yande boyri na to taka ko. E fof mo be me yo yaw defa ko faala defude ko. min no min ko min e mboyri yadata Hey, hakkude Allah boyri ko vrai so men. Boyri. Awsa. Boyri ko so men. Boyri ko wona maka ko engal. Ɗum ɗo? Atti. Ye ɗum ko ari tawi ɗi. Addim da. waɗni fi allah taruma to e ɗo taƴintinde ko engal ngal e hoore an Boyri addi ko engal ma ka ngal. taƴintinka hoore an ɗo fi allah ka taƴintinka Awa an jungo hoɗo goɗɗe. Boyri addi ko engal ma. Eni. a ɗum ko haali Jungo. subhanallahi yogoti Di kolli ma ngoy no la ba boyri. Ko shindi. Ko buy laɓaɗa koyɗe kono he mi weltaki ni Boyri. holɗo waɗi ɓe yaɗo dino arde Boyri. ta mono ɗum hay so ɓe ari hen na Boyri ari. Kolli ko ko ma no de kon da no da. sabbo ko patron kadi boyri Boyri. na oui boyri fi allah nani Boyri. wiɗuma fi allah nani na oui patron j'arrive juste boyri ay naddene ndiya yaa na ndiya yaa patron Mix, ndende mulaga bolera. Dine nungame ndende mulaga bolera. Ewa ma misema sefe, misema sefe. Ene bore yana na bife, ene bore yana. Andi gibiude no dangel modela. non non mi ngarmete ɓiɗɗo gorko ata wawni tawa wa debbo an kadi Gibiude no dangel. ina ɗo kadi moɗi ko ka ɓenguma arta ata wollo fi heege Ay siko bengo an, koma nyamen. ɗiɗo no ɓutti trop est ce que taw goɗɗo tawno ga Jona rabe jokkiti. ay ɓe susata ɗum ɓe waynaki salam Hussein Diallo. Seria. Pai dapat ini. Boy, lepas datang kiwe. e pawde koyi Ani no be jandiri. kono yeyi min gila accuɗon ɗo hillan defa tum seeɗa ni defata accuɗi ye kere ko ɓoy mi wurɗamama mi fala seɗɗa bane makko mi aya Son son ni jere ko be yeto ay ko ay ko mire. Billahi wallahi. Ani sira tan ko. awa naate no Ay do ke tayi dirda ɗum. naate no monsieur Diallo min daali goɗɗum billahi golle amen ɗen c'est formidable Ne. mi yi mi installé mo sa yiɓe fof ɓe weltanime mi accueilli men muradu moƴƴo E ba Allah ko jarama. metti lawgo komi naɓorale makko E Allah. Aw mi wulɗama ma moƴƴama. konen mi Tima beaucoup manqué. kono mi sikki tout ça va ici Ça va, ça va. Eh, ko metti lawo ko mina borali makko. Ye, mi kadi ko ɗum So fagande. fini lando e wonkilɗo ni ni. Ay simi wali ke. Ay simi wali ke ne. Wami yata yesan o stayra ko télé won mi ndar. Billahi wallahi. Eh, tima ko manke. gala min kadi hakkude e allah Hey, o hey. wiye Hey! Qu'est-ce qu'il y a même? bila la welti ko naɓorari ɓe ko Odi. Ane wana mi ngafu do son jami. la welti komi naɓorari ɓe ko Maina. aɗen ta ɓe jaɗi ka ay ɓe jaɗi ka Ya kisa kujiri na ɓe janɗi ga ɓe janɗi few mbeɗe weltanma andi jaga toujours simi yi meɗe No, na yo sa ngeni. Ala di makko ngino dudi na ko. Aka naya son kam mo jara. Mama. bammindire to
credo che muso dell'ampre. E ya no ngawa ka hospital. Abola mi ata ka urko. Aw. Ya ko ko do e ma so njugo. An ko ni sa nya ni na ko ta ko. Ma kita ko mo kana la re. Awan do e ma so njugo jo. Kami do te. How are you? Sejallo. Kan dan jauh deh loh. Dan jauh deh, salah tuh. Embe. Konto ya ta. Nyobbe mi fala ya dem tuta do. Dan jauh deh. Nyobbe mi. Woni gaw ya da ko on tuta ga. Oh mi ay kaya si. Halo Jallo. Dimoni la maya de tutu ko. Mau tutu deh. Aduh koto. Bebe mi do wali ga ko ko ben ko antum mireni hakkunde yalla ko fi fere ala wallini lan o billahi. Ko min bori ni ko mi wali do. Billahi wallahi hakkunde nyalla. Min la yidu ma feti min kan ni de jidirare do ko de wala ni takwando ko ba yala ko mi. Hakkunde ngi alla billahi ko ben dande foppo ko ma to woni. Ko min bori faalede dum. Jango mai ka wobi to nani. Tawale do kono mi ala danade. Je ne suis pas à l'aise billahi. Si Allah jabi. Je t'aime. Je t'aime aussi. Awa. Jallo sul terno. Utti sera. Sila tampet cuma yang kau hospital ka? Jel to deh. Jel to deh. Atuti. Tuti. Iwi jo. Oi tike. Dum ko e mas mispote. Ai gimana ma arda ko dahna ko tun jokku. Lancel ni nat. Lancel. Let me know. Min si ko ni conduct ma wel tala fiu. Wata na bitam fiu. Hande kal min ta ma ya parce que no na wi tala ni. An na mutu gurir nangi da to ga tum. Anga wi yo mi do te na. O me ye baro hopi taw botti nin taw. Wana non kanko. Wana ono ko kanko. Ko wuli redu kom. Hakkunde nyala is ko balum ta itime. Ayemo ta faabe. Kala ko mi sare menen ko me yata ay ko min asiko ay santeji di mi jona de ko soso ko aldir pare. Menen men doga. Me hewte ko naake. Me hewte donc to men daro halimatu.
no je no butana mo sara. Ote kono jiwa mo ko ngal mutaja mo don jokkete. Bitai. Vai mi Vai mi mo to gondi ari ko geti ana ko. Ale patro. Kere da set de muni kadar no ko. Omo kortala ne. Menen ko fi na naji me wone wone no nani. Ange dere ma ambudi ne menen ko fi na naji me wone wone. Menen ko fi halima to e ko. Ano, andi ay mi fudo tala tu sera lanka. Boy boy. Mi yata ki ma ko patron mandi. Mi nyande yawi dalang ha mi tappu ma do. Atapa langa. Mi tappete. Mi Tandi ndeya de ka hotel ka. Ka. avion ngon. Ka hotel. Bindo he boy ye. Awati ya doten. Dum do ka dera wati Eski anga feta. Ye, Be ko mi na sinyira la de mami wori kisa. mi watali ya de hotel. Kono wonda halde. Kono na be. Da halde. Awatali ya do da halde fi hotel ji men gaita ko. Ko hono yiwda ka hotel woli ko Ko yiwda yi ka da hotel. hotel ala wati ya doten. Patron. Wani ya de la. Mi kami ino. Yurori ka budunda. Kasam. Tani be ko mako. Kasam. Ko la wori. Hey kana futi. Kami ino. Ya dio tu. Yu da ko kasangu ro mi yi sa. Ko fiti. Eta habeta mingo mi wigo kala kala parce que mi yet no ma taje tum boyri abdado boyri o mi yet no mi na golle makone mi yala no madu ngamiroke si o boyri figiri la ko hakkuren ala boyri ya si a figiri la mi ya federo don karama imi no me kala si a woli ti do mi lanke be ko ma impossible pero ko mi woli ko eno ko mi woli ko eno ko mi ya tude do ko mi hala no ma yeda mo so yake ran don yaade ne ko no uki o yaado otel ko no mo yedo yo mo jaka jaki no joni wada ni tande de nyande mi wala ni no ma fanyiti njani fettido ka tande mi ko wala dum boy bonno kuranji ayo no tiggo ngandu no ko dum bonno kuranji foto wanga da ko dulli buno ndem fanyitere don den de acciano boyri parce que bi ne nyande ko maji no de nyanda ko ma ko fopula ko ayala sida wona ndemo jonare ma ko do ngandirta ko maji no do ngandi ko ko mi ngadi do boyri wota yo ho boyri ya hay yo yo mimi fala olanda ni do ngandi ko no kiro do ngo ba menen ko do men tay yo ko addi min kam mi anda ko wotte du kala ay min wonne mi yahay ba to har dandi bimbi si weti ka subaka hala yaade sandiga gon mi anda mo rapa ka bur goto mo rapa ya mi ko wata wonulde wajon har ko musiddo ma tam hala Men sida men lenya. asuti ga kan tete jettu mona tanan so wali ti do fatti jammo ko hakko ni Allah ya Oya tuta da, angai tuta da. hay fi Allah sonji ta Hey, o de setan kona tuta to fo. Oya tuta da. Ora kadera tuta da. Taw ko hombo e amen wadi dum. Allah tawna ami. Allah tawna ami. Allah. Dareni nangka. Tahu kaya problem. Allah tahu nabi. okay problem ala jon biya we joni okay d'accord wow merci bye boy ko ne ngala mo bi gollo su go do kadi ara we bi golle ndar gibana ma weto yarna na la fulere wo ko boy si e fulere di yori mi hadu to Allah e bande ma da fulere di lanni ay dugo he dum no fakku woji boy Patro. Patro Allah hubbu da yite nge ka furnoji do. Kono
kombo tuti do boy ko kombo tuti do wola nan kombo tuti eno turre kombo tuti ko madame bebe tuti kombo na madame bebe kombo mabbe boy kombo aku mabbe yalla ko madame bebe patron mi andi ko madame bebe kombo mabbe aku ne alla patron ko madame bebe tuti aku ne andi ko kombo mabbe tuti aku ne Sejo. Yo, na ko non sojo do ande kay. biro immi fiyo o yar mo fuleti ay fuleti fulani dai do mi andi tay ko dum tuti do ko hombo tuti do ko hombo tuti nami ko madame bebe tuti hombo e mabbe ay yale kare ko se eno kare wonde no ayi yo ko hombo tuti hombo e mabbe aku ne alla ko madame Nara ndo mo jeyi. nene madame bebe tuti Mi ara watta ore do. mi madame tuti madame bebe Nara ngamo jeyi. Ya Allah. fala ara ko visible ma sumi andi afeta akanu tum. wata lorinde aha Job akanu tum afeta kombo beppi astafur kombo yodi onno kombo tuti. kombo tuti aku ne hombo e mabbe aku ne alla ko madame bebe si fere ya aku ne alla ko madame bebe Si aya ila simi diretima. Ai de nyande do to yaltiro ka. ko hombo tuti Muse kante do. madame bebe lande be tuti Goli kombo mabbe tuti do. ara ko mata joppo tuti do Nara ndo mo. Ai bonari terande. Ko madan jallo tuti. ko mata joppo tuti do mi wi Ko madan jallo tuti do. Ka kombo tuti. ko mata joppo ko madame bebe tuti Kombo tuti do. Ko madan jallo ka ko kanko tuti. Komadan jallo. Ko madan jallo. ko mata joppo ka ko madame bebe wi ko mata joppo tuti wi ko mata joppo wi ko mata joppo tuti wi ko mata joppo Awolan. wi ko mata joppo itala do Bi ko madan jallo tuti. o ko mata joppo Bi ko madan jallo tuti. o ko mata joppo aku wala be ko wala ma mo de mi Ado Saya mi ware. Bi ko madan jallo. ko mata joppo go tuti do Ko madan jallo ko tuti. mata joppo tuti do e da ko gambo Mata tuti joppo tuti do. o we bari mi wi ma ko mata joppo tuti do e da Bari. Dari di tettere mande mo. mi wi Mi wi. Ko madan jallo. mi wi ta suti lanka mi wi ko mata joppo tuti do o tuti da kati Dandi mi kana afeta. ayata Anda tara kana mi feta. Kono do ayida dum don ko batte hundu ko madan jallo konni. akiran raya ta yanna mawe fi Allah job Naam Sejo. dala ko mi fala Mi anda. ko ya wola ne ko hombo mun tuti do ya nyande Ndo mi tuti. ko an tuti Min de mi tuti. Ko kan ko mi andi fimu. Dieu merci alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin Min no langandi ko non tuti ni la. jono ko mi fala ko ya imo may kalaptan mi fala yaw kalaptan Mi ata de elaktane ji bay min ko bolle reedu mi wondi mi ata est-ce que elaktane. bolle reedu wondu daymo kera bolle ka nabeta ke laptan Ko bolle de nabe de kalaftane ko na ya imnu immo may kalaftane wasi ara ko figo ngo. Min ma min ko kulle reedu mi wondi. hasi ko kulle reedu ya kalaptan Jonna ram buddi mi yana yo. ya de kalaptan Mi ala ya de laftane min yon ko bolle reedu mi wondi. hasi ko bolle reedu anki bande ma mi jommu ma mi naati do aya ka laptan anawda ha wasi ora kuna jabta ya laptan ko wondu ay na fere ala kuna bi da laptan idan ko mi fala sa fala ka ko wadde mo fe jama ka laptan so goddo woni o tuti ko ma ya laptan Mi ala ya de laftane. mi sikki pijiri fono musa ma minna mata ya ka laptan ka kono ti atuti ma ko ma ya laptan Kono nan ko kulle reedu tuti ni wono ngaysi ko yitere ma fedango musi goddo ko be immino mo ya kalaftane kono ko ni ko hôpital. Kere ko alla uttinal mo ko docteur wa uttine min do fialle uttana nani gaen tabul. Eyo. Allahu akbar mi ji tele ka hite minara ma ka janna kono aja bata won do tutu do ha maya ha jo ngalai ko mi ko le ko wada si Allah jabe
Madame Diallo. Kan tuuti da ka wana an tuuti. Ko min tuuti. Yeah. Hari ya woni nanga tuuti. Non kadi ko ɓe wona haala min tuuti. Joni noon ko ange siyowal woni nder ga ka ko ange poorewol ma ba ko ange majjiriyewal wondi. Ene monsieur Diallo accemi nan ɗo goɗɗum. Tuutugol kadi ko ɓe mi ɗaɓɓa micro mi ara mi andina on nder ga ka ɗum kadi wonti probléme. A faala ko fiifaar ɗaɓɓata anndun noon no ɓuri micro min go min adduma nder kala ko heɓuma a diisotola est ce que eɗa faamude hein Noppi ɗin goye nanata. miɗo anndi na bonnandu nanta ko noppi ɗin waɗi sila yewtudema joni noon abo mi ndaara ko leeron ngoni ino ɗo 15 heures ɗo ndi weede 17 heures a faami ko an anndi sa loototo e si a semboto 18 heures on ɗo ko laftani tawroy tan enen ɗiɗo Hara ko fimi ɗo tuuti naɓatanmi ka laftani. Nokkumi fof. eyi Nokkumi mi fof. wi'i min a tonanta lango yawa ma kam a faami mi wiima 18 heures koko laftani tawata ko an noon anndi da faala a semboto da faala a sulmoto si da faala a lorto Min ni o nokkumi fokkita. Min si ɗon faala hen fuɗa e ɗo mi yata hay nokku. donc a yata Yata. ok min ɗo en sojata ɗo en mbaki ɗo sen yottoyi ay Allah yiɗa woodi mi adda e docteur jo ga ko suudu toon a faami ndaran ɗo moƴƴa mi adda e docteur jo ko suudu toon ko toon o traitata ma a nawnay ha ma ya jaɓata yaade labtane e ngal ɗo a yahay Mi yata. a yahaali aray min kadi e nder yette baɓɓe en compa ya fof komin itta fatturu ndu billahi walla ma ɗum yewta on kiyan ko ɗi ndi faala noon adarto ɗon ha wiyata ko na yahay Mi feeti. Mi yata. Mi yaha laftani fiyum. aɗa no weldini heyta amamoto kadi anmi ko kullel yagama ngam mettatalan quoi billahi wallahi an ala hakkil an haalandema welo welo an goyɗa ay ndela aray komi moni kadi abbo tum hiɗa weltigoy kono wata yennande accimi yetoma won ɗa wawi de ɗa wawi de ko mi ala andi hakkil ɓe gon tuuti ko ɓe gam min tuuti ñande billahi heyka kono nda ko weltangol merci welto abbata eyi tita ko mi welto ɗum an kono ɗe pañal nde hoore ma jandiro ni ko noon hakkil kin sortori jokkoɗa billahi ala hakkil min ko ɓe gon tuuti ɗon konko yiwɗa ɗon ko ɓe gon tuuti ɗon ala faamude ay no ɓeygoma darori ka ɓeygoma on o tutata on o nawnal taw sa ko naw tuuta min noon min ɓeygo an ay ko yi kum waɗi ni ko abbataɓe jonde ko fode ma par ce que angon oto kabano ngal accatama billahi min ko sa jaɓi ko yewten sa jaɓata yewte min mo mi acca maɗo par ce que miɗo alanima ko ɓeygo an tuuti ɗa alanela wordo wardare ko min ma ko ɓeygo an tuuti gardien jo yiwnomo ha jaka o tuuti ko ɓeygo an tuuti e yo pilote jo yiwnomo amin ɓeygo an ko tuuti ɗon miɗo yetti satal dari miɗo gosade ɓay noon an koye ɓeppale wonɗa an ko pilote ko gardien ko communal ko ɗum yettoma nana min ko ɓeygo an tuuti mi yiyan hitere am ala faamude oye en fottata hoore ɗum ɗon ko gardien jo wooli koye ko wonɗa kon ko honɗum woni kon ko gardien jo yii kon par ce que boyri ha hande boyri fenali min boyri ko wonta kon fof miɗo andi no laaɓal lan pos ha hande o amin kadi ko ɗum ko rigara alani e goɗɗo wonay tum fuɗɗaɗa boyri toori en fof koye beppande noon par ce que min ɓeygo a Madame Diallo ko tutata miɗo ƴetti satal deyno miɗo wuyɓade ɗa mi wima hana ɓeygo ma ko ɓeygo am min tuuti mi a yennata lango e mawɓe mi yetama ɗum mi a yennata lan mawɓe a faami hara jungo ma memitani si mi tappima sina cuddi yaltata ko bunnaare ma noddiran fattu hara kadi ko fattu min andi fattuji aylan min ɗon fatturu aylan min fatturu ayilan Toutes mes félicitations. Ah bon? Bien sûr. Pourquoi? Votre femme, elle est enceinte de 1 mois 3 semaines.
Docteur, Oui, est-ce que vous voyez d'abord? bien sûr. 1 mois, 3 semaines? 1 mois, 3 semaines, mon frère. C'est ça que j'ai dit, mais tu devrais être content. Mais... Il y a quoi? Monsieur, tenez. Très chaud. Tu es triste. Il y a quoi? Qu'en penses-tu? Tu es content? Tu devrais être content toi aussi. Hein? Ta femme, elle est enceinte, ok? Docteur, quoi? Elle est enceinte de 1 mois, 3 semaines. Ça sera des jumeaux maintenant. Tu comprends? Voilà votre résultat. Je suis très contente à vous et avec votre femme. Je suis vraiment ravie de vous. Ok, Merci. docteur, merci. Merci à vous. Merci beaucoup. À tout à l'heure. Merci. Mix. Ntende mulaga bolera. Dine nungame dende mulaga bolera. Ewa mami sema sefe. Mi sema sefe. Ene bore yana na bife. Ene bore yana na bife. Fulkanega bemba non la kombo le dinyo kan. Wow, ta wote. Fetega. Video fe. Hando bemba la kombo le dinyo. Fet. Kombo le dinyo. Eh? Wala kombo le dinyo. Wolu, kombo le dinyo. Wolu den dergabe. Let me tell me what they gonna. Let me tell me what they gonna do. Wana emwa comme de semaine. Ariga be. Termine. Rawa mindu. Fulkanoga. Si anati de galle wona la gomo akima fa. Nyata la meta ma ho. Rawa. Ahensa ta. Oro to bianga ni ma ko na ya tukana. Kini dah andi, awak tak pernah nikah. Barang andi am, awak tak kuaya nikah. Kukuyut aku tu awak tak. Belletti dum. Kah, Few. mi do holi ma si tay woni mi acci makal kalle do kah. Yollo barke ma. Amin. Nyande o jabo amin ala ndu anima boy. Bandi arno da do kolle. Boy, kono engal do mi e kono akiri mi arti ko kalatan min ni. Kalatan min ni. Dan kon docteur jo wilam. Wo be di do ko be redu. Wo ko be reduɓe ɓe 3 semaines dan legi barma min ɗiɗo min yeyi kono akiri ko comme nde mo amin waɗi 1 mois 3 semaines kamɓe ɓe reedi ɗum ɗo minen giba min yeyi kono akiri ko 1 mois 1 semaine ni ka hi wolana ko hombo ari ɗo ɓawa men ko hombo yiwnoɗa ɗo ta hulu hay goto min miɗo ɗo wolu ko hombo paccini ɓe fattu mi pacca e maɓɓe joni wolana Kirim. Boy. Sikki da sutila. Andi de weldi ka. Hande mi fiyade. Fami. Dandi yo tere dandi lew. Da famude. Ko hombo udditi ngal bafal I boy naati do wadani be ko wadani be do. Ko bila ko ron rali sofi mabbe ko sofi. Min do mi anda ko do re na ko sina worbe be ko ndiyem. Boyri ko amani wolande. Wolu ko manati lerga wolu lerga buri worbe be wonda be lerga. A joni ko sofi mo ko sofi. Men ndani anda bay worbe be wonbe ka be ko ben sofi ya. Fattu diplôme onni tanani fattu ko fattu do fattu passeport Min do jettu ko Boyri ko manati lerga. Min no mi halu patron. tanani fattu passeport o ko ɗum ɗo fattu diplôme o to maɓɓe jantete carte d'identité passeport Ana patron ni bandi bembo bo arana be fat arana fattu. boyri wolu ko fattu diplôme o no boyri Patron. fattu passeport o Monsieur Diallo. Bolani. Jangan patron la ngalu de. Monsieur Diallo. Ko yawno don do 2 jours. 2 jours ko yawno don do. Comme yay konaki. Mada yawno 2 jours don yawno 3 jours. Ko mada yawno 2 jours yawno 3 jours. Akkido bengu monga
e patronga do yande mi yurni tu ka bafal ko ru baba ande yande mi tawi patronga de ko man lullu dir to ni batte akudel bare jango ko hon boy har be lullu dir de ho e madam Job fonde Job hakkunde ma e Allah ko welduɗen kon fof ko olondirɗen kon fof tata ka watala wadde ɗum ɗo Job fonde Job mi yiɗama mi hooloma ha mi ƴetta ɓeygu am mi addamo ko ma ɗo min nayo mi wonɗo Job tata ko ɗum ɗo wattala ngan hande Job a hersini hoorema Job min hande a dese filan hoorema Job ya ka redinta ɓeygu am Job hande a waɗi lam gorko dugulani na be mom ne monsieur Job ani na yande mi wala no mahalande ma do fi hotel ka e be mom bay be yeyi ko kambe wondu do lokku ngotu ka hotel ko dumi fallo yetande kambe yaduno be ardi hade on ala do be sikone mi faman Lo dio lo ka tel fo ko edatu be dati ka diga sa murmonga be wala ni patron du mettino Kire Jallo ba her satane Jallo mi werna ma ka tawa Jallo ko ya weru ka jayruwa kami hajjata don taw ko don Jallo ko amata Jallo kon sanani gorko dugula ko hayma be peri gorko hande si hersano warayno amutidi ende julle pelletu dum pat Jallo a hersali ko majini taro gite ma hanne gite kayaru gite bondo sulmeru ko bure ma baron kono juuto fo ma do fata ndu ko juuto no kono a hersi Jallo tawa ala ko wada si wona ya reedi be mwa sitta min Jallo mi werne ko min darmi mi janfo ma hore donc dum do hersi naati ha feƴƴiti kono anta wa ko ɓengwa mi werna ma ka galle mi fagga ma janfo dana kadi e ɓengwa Jallo ko ton toñu mo na kanko reedini kono ay sidata ka kombo reedimma awa kombo reedimma woli kombo reedimma ko mboyri reedini honɗum ko mboyri tigi reedinimi min ɗo mi alana reedu ɓe nduɗiga nder galle reedini maɓɓay min kadi ko mboyri reedini la min gadde ko mboyri reedini ko mboyri reedini mari siɗo habbelan tun jonno mi allan kono mboyri reediniri lan nani o inni wosi mi yalme walde o woolay ko feƴƴi gon fof min kam nomi yeyme walode ko ɗon mi reediri ko mboyri reedini la min kadi ko noon tigi mboyri waɗiri ya reedinimi ko noon tigiri kanko reedinimi min foppamen boy ba sata boyri tawta ko a reedinta ɓeygu am fattu clandestin o min ɗona fattu clandestin mi reedi hey ko clandestin accireni wata on soɓan kadi ha feƴƴita na yo moɗa boyri ala docteur mi wiya deƴƴo mboyri ba adduɗo mboyri ba juufuɗo kaaba ha mboyri yawra e wosuɗo mboyri ba ɗum fo mo mi harmini fimo kam mi harmini ɗon jiiɓe ɗum fo mo memanena ɓako si on yaltare si mi fellali o gara wonami mi wi yo ƴimmo so ƴimma inde mi yo ƴimmo ono yo jama sutiɓe hombo ɓuri fewude hakkunde ɓeeɗo yeete men ani ñande nden no ɗallam mi hayni on nel hono nelaɗa miɗo andi feetere ma nden ay mi alani o ɓoyri o ko andi feetere ma nden ko hakkunde leydi e kammo woni kono mi tufa e kammo wonɗaɗo yaɗa ha jon ko mene wonɗaɗa debbo mbawi ɗo min ɗaɗa yaltika reedu je jaɓa sirkaɗo marno
no. No, senti la tua, senti la tua. Andi min Ayala batta la tua tua. kan odi Nafani kana. andi hakola mele problem si wala mi bando tango makolo si wale amini ya deju ateke Wewe kan jona ngapanda la tua bando mama. Ni ndo metto le palle wonde so fali jidi on hersata da ko sogoloji bonni dan gande be jiba dan gande den